Tani kadi ila ba'di al adabi al ijtimaiya, faade e yoga e neediiji mooɓondiral yankooji ɗin. Yewtugol ko honno yimɓe wuuridirta, mo kala joganoo e neediiji ka jama, mooɓondiral jama koy. Wal akhlaqul fadila, ngol yewta kadi fii jikkuuji moƴƴuɗi, alkarimati tedduɗi. Fa hassa alayha, ngol rerɗini e dow ɗin jikkuuji, wa da'at, ngol noddi, ila tahalli biha, e cuɗorgol ɗin jikkuuji. Liyakuna, fii yo laato, hunaka, ton, al mujtama'ul misali, fii yo wonu ton, yani kay julɓe ɓen, al mujtama'ul misali, jama piirɗo misal. Al fadili, jogiiɗo ɓural. Bad'an, ɗum ɗon no fuɗɗi, min qawli ta'ala, ka Allah wiɗo, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Yewti ɗon jikkuuji, yani yewti ɗon piiji konngol haɗi kaanuɗi. Tawa si yimɓe ɓen jikkinorino ɗum, yimɓe ɓen hedditiiɓe ɓen arayno ka Lislaam arana enen noddi ɓe. Tawno yimɓe ɓen jaɓuno jikkinorde ɗin ɗon jikkuuji. Fay ɓe ne'anike mawɓe, mawɓe jonnitiiɓe ɓe mum haqqeeji mum. E respecti sariyaaji Allah ɗin, e waɗi ɗi o yamirɗi, acci ɗin ɗi o haɗi ɗon. Arayno jikkuuji heɓike. Sabu na o attori ko haɗude taw sirkangol mo kanko Allah, hakke makko on. O hikki ɗon haɗude ƴaggangol mawɓe. O hikki ɗon non haɗugol gatariiji ko watta hakkunde yimɓe ɓe, wano zina, wano waru hoore. Ko waytata non. O haɗi nguyka, ka ngeyguuje, ka huwondire, piiji ɗin fof. Aya on ko ɗon fuɗɗori kadi, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Wa tahaddathat, ngol yewti an dalalatil mushrikin, ga e majjereeji shirkooɓe ɓen, haythu nasabu, nokku ka ɓe dambindiri, ila Allah, fa'de Allah ta'ala to ɗon, sahiba ɓeyngu, wal waladi e ɓiɗɗo. Wal ajibu, ko hawni kon fi amrin e fiyaake ɓe shirkooɓe, annahum, ko ɓay kamɓe, yakrahuna al banati, ɓe añi kamɓe ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Summa yansibuna, hooti ɓe dammidira ɓen ɓiɓɓe rewɓe, ilal aliyyil kabir, faade Allah towɗo mawnuɗo on. Al munazzahi, laɓɓinaaɗo, ani shabihi, e nanndo, wan nadir, ko ɗum woni, ɗum kadi ko nanndo, wan nadir e honoojo, fof ko gooto. Laɓɓinaaɗo, ani shabihi, e nanndo, wan nadir e honoojo. Ko ɗum ɗon kadi no fuɗɗi ka wi, "Afa asfakum?" Ɗon sikkude suɓanto on rabbukum, joom mon, bil banina, ɓiɓɓe worɓe ɓen, o jonna on ɗum. Wattakhadha, kanko o jogito, minal malaikati, e malaika ɓe, inasa, rewɓe. Innakum, onon dey, la taquluna, eɗon haala, qawlan azima, konnguɗi mawɗi. Al ayat. Wa tahaddathat, ngol yewti, anil ba'thi, ga e ummutal, wan nushur, ɗum kadi ko immitoyagol fof gol, wal ma'ad, e ruttagol, wal jaza, e njoddi. Alladhi kasura, ɗum ko ɗuuɗuno, hawlahu, sera mum, al jadal, yeddotiral hakkunde julɓe ɓen e ɓe julɗaali ɓen. Wa qamatil adilla, cortol ngol no darni, no tabintini dalilaaji, wal barahin, e seedeeji, ala imkanihi, e newagol darngal ngal, e newagol daraade darngal ngal. Ko tindinta, yani ɗi misalji ɗin seedeeji no tindina newaade daragol darngal ngal. Summa tahaddathat, towti ngol yewtani Qur'an al azim, kay Qur'anare mawnde nden, mu'jizata Muhammadin, ko nden woni arano e mu'jizaaji Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al khalidati, luttayɗi. Wa dhakarat, ngol janti, ta'annutu, ko ɗum woni borre needi ma ƴaggere, al mushrikina, shirkooɓe ɓen, fi iqtirahatihim, e proposition ji maɓɓe, yani eɓɓoreeji maɓɓe, ko ɓe eɓɓanayno yo Nelaaɗo waɗan ɓe ɗum, waɗan ɓe ɗum, waɗan ɓe ɗum. So waɗi ɗum, ɓe gonɗina. Ko wiyete iqtirahatihim, yani eɓɓoreeji maɓɓe, ma proposition ji maɓɓe. Haythu nokku talabu, ka ɓe ɗaɓɓuno mu'jizatan ukhra, ɓe ɗaɓɓiri Nelaaɗo piiji hawniiɗi goɗɗi goo, mu'jizaaji goɗɗi goo, ghayra al-Qur'ani, hara na Qur'an o. An yufajjira lahumul anhar, nde o ɓulinanta ɓe canɗi, wa yaj'ala Makka, o waɗa Makka hadayqa, yani geseele, wa basatina, e sardenji. Wa qalu, ɗum ɗo kan no fuɗɗi ka Allah wi ɗo, wa qalu, ɓe wi'i, lan nu'mina laka, min gonɗintaama, hatta tafjura lana, haa ɓulinana men, min al ardi, immorde ka leydi Makka ɗo, yanbu'an, ɓulli. Al ayat. Summa khatamati sura, hoti sortol ngol lannitoroy, bi tanzihillah, e laɓɓinde Allah, ani shirk, ani shariki, ga e kafidiiɗo, wal waladi, e ɓiɗɗo. Wa an sifati naqs, e laɓɓingol mo kadi e kala sifaaji ɗuytaare. Wa qul, ɗum ɗo kadi fuɗɗi ka wi, wa qul, wi'u, alhamdulillah, yettooje ɗen fof tabitani Allah. Allazi on lam yattakhid waladan, mo jogitaaki ɓiɗɗo, wa lam yakun lahu sharikun, o maraa mo o kafi fil mulki e laamu ngun, wa lam yakun lahu, laatanaaki mo waliyyun, ko ɗum woni giɗo mono walla mo, mina zulli, immorde e koyeera, maanaa immorde, hara ko immorde e jaasere o ɗaɓɓiri on giɗo. Wa kabbirhu, mawnina mo takbira, tirde mawningol. At-tasmiyatu won ɗon, na tambi. Ko cortewol ngol inniraa kon. Wa summiyati suratul karima, cortewol ngol teddungol ngol wi'aama suratal Isra. Li tilkal mu'jiza, sabu on kaawasee ɗon, al-bahirati feeñuɗo, mu'jizatu al-Isra. Mu'jiza royragol makko ngol woni naɓe mo jemma itte Makka naɓe Baytul Maqdis, itte ɗo naɓe ka kammu. Ta'ala Allah, khassallahu, allati on, khassallahu mo Allah hertini, ta'ala to ɗon biha mum, nabiya on nabi makko, al-karimi tedduɗo. Tambi on. Tambi wo ka wiɗon subhana, ismun ko innde, li tasbihi fi subbihinagol, ko innde subbihinagol ngol. Wa ma'nahu, ma'na mum ko tanzihullah, ko laɓɓingol Allah ta'ala to ɗon, min kulli su'in e kala bone, wa naqsin e ɗuytaare. Wa huwa ɗum ɗo, khasun ko hertani ɗum bihi Allah subhana. Kanko tun wiyetee subhana. Asra, al isra, as-sayru ko yahugol layla jemma. To gal no wiyee asra wa sara. Lugatani, ɗum ɗon ko lugaaji ɗiɗi, ɗi fof ɗi selli. A wiide asra, aɗa wiide sara. Wala sha'ir wo yimo gooto no wi'i ka seedintinorgol ɗum. O wi, "Sarayta min haramin laylan ila haramin kama sara al-badru fi dajin min al-zulam." O wi, "Sarayta, a yehi," ha wonde ko Nelaaɗo waccayno, "min haramin," a iwi e hurum, "laylan," jemma, "ila haramin," a yehi e hurum goo, yani iwɗa ka hurum Makka, yaɗa hurum Baytul Maqdis. "Kama sara," wano yarata jemma, "al-badru," lewru ɗum, "fi dajin," yani e nder mollooɗe ma nder keesuuje, "min al-zulami," e niɓe. Fa hasib, fa jasu, yani ko luha on ni haray. So wi ɗon fa jasu, qala Zujaju, te Zujaju wi ko tafu, ɓe wango. Wal jawsu at tawafu, ko wangorgol bil layli jemma. Wat taraddud, e waɗugol yaha ara, rutti ruttinno, wa talabu, e ɗaɓɓitugol, ma al istiqsa, wondude e tefugol. Ma al istiqsa, wondude e tefugol, ha ɗaɓɓitude goɗɗo tefa. Wayni wasi ay, ɓe ara yiilo ko galleeji, ɗaɓɓita ko hawra e mo woni fof wara. Wa qala al Wahidi, Wahidi wi, al jawsu wa taraddud, ko ɗum woni rutti ruttinagol, wa talabu, e ɗaɓɓitugol. Al karra, ko ad dawlata, ko heɓugol dawla, wal ghalabata, heɓa doole, heɓa polgal. Ɗum wayi, "Summa radadna lakumul karra." Tawi ɗon tatbira ko halakan, ko halkugol, wa damaran, e ɗum kadi ko halkugol, muncugol. Tawi ɗon mahawna ko tamasna, men monti. Qala ulama ul lugha, jannguɓe lugha ɓe wi, al mahaw ko wiyetee montugol, izhabul athari ko naɓu ittugol batte on. Yuqal no wi'ee mahawtu, mi monti ɗum, fal maha monti. Maana mi monti ɗum, fal maha montike. Ay ko fani dhaba yehi asaru o iwi batte mum. Tawi ɗon ta'iruhu ko amaluhu golle makko ɗen. Al muqaddaru eɓɓaaɗe ɗen alayhi dow makko. Summiya innirama ɗo al khayru moƴƴere nden wo wa sharru e bone wo bi ta'ir. Innitira wano sondu. Lianna al arabu, sabu arabu en, kanu ɓe lannoke yatafa'aluna, hiɓe malnorayno, ɓe kontayno hunde ko malore, wa yatasha'amuna, ɓe kattinorayno, yani ɓe kontayno hunde ko kata, bi ta'ir, sabu sondu. Ida tara, si ndu wiiri jihatal yamin, ndu yaari sengo ñaamo, ɓe inna ɗon ko moƴƴere, awi shimal ma ndu yaari nano, ɓe wiya ɗon ko bone. Kamɓe ko ndu, yon noon, Allah subhanahu wa ta'ala wi neɗɗo fof mo tabintini ndu sondu makko ɗo ka dande makko, yani no winda wallina. On ti gollay ko hawrondiri e ko windano ɗon ko. So a wi ɗo mutrafiha, al mutraf, al mutana'im ko neminiɗo, allazi on abtaratu mo bewini ɗum, an ni'matu nema on, wa sa'atal aishi e yaajugol nguure on. Tawi ɗo yaslaha ko yadkhuluha o naatayge, wa yazuqu o metto harraha nguleyndi magge on. Madhura on ko matrudan ko raɗaɗo, mub'adan woɗɗintinaɗo min rahmatillah. Wa alaikum salam.